Musidɓe yiɗɓe, haray on salminaama. Jam e kisi no tooli e hoore mooɗon. Haray no yi'irɗon noon, hannde ɗen fotti ɗo e neeniraaɓe men. E Biren, on jaaraama. On jaaraama de. Haray fii wonɓe e ndaarde ɓen, hiɗo waawi on anndinde ko honno maaketeɗon, ko honto wonɗen ɗo, e ko honto e Lagine on iwruɗon? Awa, ko min innetee Hajja Baratu. Naam. Ɓeyngu Alhaji Boubacar Timbi Sere, ko min ɓe Pita Timbi Madina. Timbi Madina woni ko amen, ko innetee ɗon Timbi Sere. Haray ɓe Timbi Madina kala ka jooɗorɗon ɓe Pita ka laalagal aduna, haray on salminaama. Mi yi'ii no ɓornorɗon noon tigi tigi ka honno pullo fuutayagal ngal ko haa ɗo. Ko ɗum woni sombo haa meɗen faalaa on lanndat ɗo lannde seeɗa, annda hoore ma ko ɓaawo ɗo hari yimɓe ɓen gollirayno. Kono noon nii hannde ko jamaanu français ari. Ɓay Allah waɗi no ooti kañum golle mum ɗen ka senngo, ka pular, ka fina faama, honno ɓeytagol ka senngo, ka culture. Mi faalno on lanndaade senngo ka onon suddiiɓe ɓen. Wano ɗo nii honno chaîne ko ko waɗoton kon. Ko honno ɗum ɗon innetee ka pular? Chaîne on ko koɗol. Koɗol. E bracelet ko watton ka juuɗe kon, ko honno ɗum ɗon innetee ka pular? Ko jawo. Jawo. E ɓoyle noon ko watton kon, ɗum ɗon ko honno ɗum ɗon innetee ka pular? Ko kootoni. Kootoni. Hay mi falji min ni ɓoyle ko normalement ko boucle d'oreille mi dono yimɓe ɗum. Si tawi ɓoyle ɗen e chaîne on e bracelet on fof hawtindiraama ka pular meɗen ɓaawo ɗo, ko honno ɓe noddirayno ɗin piiji ɗon fof? Ɓayde anndi français ɓe innay bijou. Ɗum ɗon fof si hawtindiraama. Si fof hawtindiraama. Honno ɗon noddirtee ka pular? Ko aala. Haa aala on, ɗum ɗon ko senngo, ɗum ɗon ko fina tawa. On anndi no woodi aala fulɓe ɓen, no woodi aala maninka ɓen, soosooɓe ɓen. Kono mo hawtindiri won ɗo ni chaîne. Ko keye, ko keye. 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 E keye ko rewɓe ɓen honno, ko mi tamƴini, ko mi faami, ko rewɓe marata kon. Ko ɗon noon. Mawɗo, awa ko ɗon noon. Min mi anndaa ɗum ɗo mawɗo. Min mi anndaa ɗum ɗo mawɗo. Hannde mi yiɗi ɗo honno, hiɗon taari ɗo honno, hiɗon taari ɗo honno, hiɗon ɓorni ɗo honno ko leppi ka vagin. Jooni mo no faala honno mantude ɓornande mon nden. E inna o sonnaajo ɗo himo laba. Kono mo ɓorni conce Afrique, conce africain, culture men on Lagine. Ok. E kono hara so en naatay wona ka senngo ka détail. Ɓay ɗum ɗon enen Lagine hari en golliray ɗum. Haa hannde goy no kun haala hun no haaleede. Ɓe on ɗo ni si debbo on no ma on no, ono moodi makko no soodni mo ono chaîne ji, ono or, on ɗo ni ono boucle d'oreille, kaŋŋe, sifa ɗin piiji. Ɓe inna o debbo ɗo mo mari cuɗaari. Mo mari cuɗaari. Mo mari. Cuɗaari. Ko haala ko wonno jooni mi anndi. Cuɗaari. No, tigi tigi ko cuɗaari mon. On anndi min ɓay min ko Sénégal mi heɓa, ko toon mi njandi. Koko mi jomba, ko mi jombete, mi yehi ko men Gine. Sinano min ko toon mi heɓa, ko toon mi njandi. Ko jombeede an natti lan Gine. Ko ɗum waɗi. Sénégal noon minen ko Pulaar tun min yewtayno, min wolta sina ɗum, baaɓe ngal jaɓataano. Ɗo kadi ko min ari ɗo ko Borgo Sotollo, min ari ɗo ko Brescia woni ko amen. Ko Brescia woni kam. Brescia. Ok, Biren, haray on jaaraama. Bersaay ko joni ɗon men kon, lande ɗe jaabiɗen men kon, jaabiɗon men kon. Haray tigi tigi men faalno inde cuɗaari mon ndin tigi tigi ko haa ɗo, machallah, ɓornande mon nde. On jaaraama, on jaaraama, albarka, ɓe salmina ɓe nguurnden fof kala ko wontirɗon. Haray albarka en e saay. Ok, on jaaraama. Assalamu aleykum.